banda marieto lel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpitan non jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde pindi radio kala e jokkorɗe mum on calminama inde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela e nde weela eno welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en jetti Allah en juulen nabi Muhammadin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene kam e baba ko non tigguitirten dendagal ben heɗotoɓe en ɗo goni e nder jokri nayiwidere nde kala e kuɓal to karallagal e oɗo subaka to banggue radio wonani en toon ko Oumar Diop toon to télévision wonani en toon to banggue régie ko Oumar Diobbo Sow caméraji ɗi jogani en ɗum ko on Djiby Dieng gummitiɗo toon to Lowre normalement en jettiɓe kamɓe kala e mbadi kuɓal en bismima yeɓoɓeɓe kala kono kadi ɓen heɗotoɓe e mbadi kuɓal en jetti Dawdo Diouf gummiɗo ɗo ko ɓoyani gam ɗin kabaruji jaƴƴi e ɗemgal Pulaar nder leydi caggal leydi kam e coftal ɓalli eɗen dusodiri oɗo subaka Elhadj Abbas kamne gummitiɗo toon to Lowre e Lombigo en dokkamo konngol salmodira e bandiraɓe Elhadj assalamu aleykum Elhadj Abbas Sarr waleyka salam wa rahmatullah taala wa barakatuh Amadou Moussa Anne caggal nde jottuɗen Allah en juule rasul sallallah alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV kalte mbawi wonde nder dundu babadamo kala en ñaguima gueno joom baɗe bawɗo yo rokku en fartague kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede Amadou Moussa allahumma amin Elhadj Abbas ɗum noon namdadema no mbaɗɗon e lawol mbaɗɗon e yolde surtout toon to Diot e nder Lowre commune mbo Hawre no ɗum wayi mbar toon wulani mbar woɗɗani mbar ɓuuɓani e ko nandi hen eyyi bon to banggue woɗɗude ene woɗɗi to banggue wulde aussi no wuuli mais quand même to banggue moƴƴere e to Allah soko Allah vraiment e teddugal ko ɗon tan wawi haadede machallah fuutankoɓe ne keddira teddugal ha joni bien sûr franchement fuutankoɓe ne keddira teddugal ha ñalagal hande non ko noon ma en jogo occasion artude ko yewti on gonɗon jillu moɗon déjà wonko fuɗɗi hen feeñde e ko yewiti on ɗon ziyare uddiral juma toon to wuuro Diot kono mbiɗa sikki on gardani juuɗe bone nde tawno on mbaɗi hen mataw cimti kewɗi so tawi en jumani ɗum noon moon ma en garto hen so Allahu lamɗo jaaɓi joni joni en mbiyat Oumar yo ƴellit garen e programme woni lelgo yewtere men e oɗo subaka lelgo yewtere men e oɗo subaka altine 19 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ina wayno gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weyngo caggal muɗum ma en pawi hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nanggude e oɗo ñalawma 19 février ko wona ɗum garaten koye revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi Sénégal olel bedda hetta hen caggal hande olel bedda yilloyi ko toon to wasa kodde Mbayla gam haalde sifa kam e pewnugol looɗe eɗen gandi gonɗon wuuro ko wuuro looɗi ma en gar hen e ballal nando meɗen woni APS TV e ko yewti gon julɓe banno toon olel diwan yilloyto ko toon to Matam ma en jokkodir hen e Gawus Diako jodniɗen e on ɗon diwan caggal muɗum ma en paw hen actualité kabaruji ɓurɗi jojjude e oɗo ñalawma hande so tawi heeƴi cuɓoɗen toɓɓere mbawen yewtude hen e bandiraɓe e on tuma guddiren ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon teskaye Pindi Espace FM kono hade nden en gudditat hello men arwanigo woni météo du jour météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal catal tammigal guiɗe weeyo leydi ndi ɓe kolliti hen wonde oɗo ñalawma nguleki ma tolno hakkude capanɗe nayyi ɗiɗi hani capan tati so tawi ko ɗum ɓuuri saɓorde ɗo to banggue ɓuɓol ngol ko hedde sanga wendogo nangui 8h 9h toon ne wayno
ko nogas e tati degré tolneteɗen ko wayno ɗo e Dakar puɗɗortoɗen ko yewiti on ɗon météo du jour ɓe kolliti wonde fini ɗo ko nogas e ɗiɗi ma ñalde capan tati Thiès e Tivaouane ɓenne ko nogas ɗiɗi piniri ɓe keɓori ñaldude ko capan tati e jeetati Mbour ko falde nder on ɗon diwan mo Thiès ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi ɓenne ma ñaldu capannayyi e goho Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi e goho Podor tonne ko nogas e ɗiɗi ɓe piniri maɓe ñaldu capan tati e jeenayyi Louga finton ko nogas e goho maɓe ñaldu capannayyi e goho Linguére finton ko nogas e joyyi ɓenne kadi ñaldata ko capannayyi degré toon to Diourbel ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi degré Kaffrine finton ko nogas e nayyi ɓenne ma ñaldu capannayyi e ɗiɗi toon to Fatick finton ko nogas e ɗiɗi maɓe ñaldu capannayyi e goho Kaolack finton ko nogas e nayyi ɓenne ma ñaldu capannayyi e ɗiɗi Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko nogas e joyyi yewɗo subaka maɓe ñaldu capannayyi e goho Goudiri e Bakel ko palɗe nder on diwan mo Sénégal oriental ɓe piniri ko nogas e joyyi maɓe ñaldu capannayyi degré Matam finton ko nogas e nayyi ɓenne ma ñaldu capannayyi degré kowona ɗum toon to Kédougou ɓenne piniri ko nogas e nayyi ɓe keɓori ñaldude ko capannayyi e goho Kolda finton ko nogas e tati maɓe ñaldu capannayyi ɗiɗi hewɗo altine fini toon to Ziguinchor e Bignona ko nogas e goho maɓe ñaldu capannayyi e ɗiɗi Cap Skirring finton ko nogas e tati maɓe ñaldu capan tati e goho Sédhiou finton ko nogas e nayyi ɓenne ma ñaldu capannayyi ɗiɗi ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno e newɗo subaka joni joni paɗen koye éphéméride ɗon nokku noon ne wayno tan ko nokku denowo dendagal ndin ɗon leydi tawi ko administrative on ɗon mo ganduɗa ko cercle on ɗon mo ganduɗa joopi ko wiyete ɗin diwnuji walla on ɗon nokku mo ganduɗa ko nokku biteɗo Oussouye ñande 19 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e nayyi mise 1954 e on tuma hawri koye oɗo biteɗo Maxime Jordan ina suuɓa gouverneur du Sénégal o lomti ko biteɗo Lucien Guèye Guèye so tawi ko noon mbaɗirɗen prononcé inde makko 19 février 1956 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeegom wi oɗon biteɗo hono le cardinal Guèye Tissera waɗi ha joni mbiyen jangde muɗum on ɗon monseigneur Marcel Lefebvre tawi ko archevêque de Dakar monseigneur Lefebvre noon nde wayno tan on ɗon nokku darno ko 1948 tawi ko ɗin kuuruji Sainte Marie de Anne on galle jangguirɗo gonɗo ɗo waɗɗani Mariste walla ni e nder Mariste on établissement jangguirɗo privé noon ne wayno tan waɗira ko jaɓɓade élevé ɓe ganduɗa ɓe ko élevé Afrique kala Afrique occidentale française woni AOF ñande 19 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati 1958 e on ɗon tuma hawruno koye grève woni hofgo juuɗe ɓe ganduɗa kañumen goni sapeur pompier en ɗo e Dakar tawi ni walla ɓe mballodiri hen koye union générale des travailleurs de l'Afrique noire woni UGTAN gouvernement noon udditina ha joni information judiciaire ko yewiti e ɓen ɗon yimɓe capanɗe tato tawi ko sapeur pompier en rewraɓe ko yewiti ko ha joni e wasde toppitade yimɓe ko wiyete ko yimɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe caɗele e cuumuli hay ko nandi hen tawi noon ɗum ɗon wanno ko toon to leegal bitegal champ de course tawi ni ɗum ɗon jibinino ha joni mbiyen caɗele hani cukalel gotel diwel guel duuɓi joyyi hawri hen e ladial e gonɗon cuumu ñande 19 février 1979 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi hawri kene uddita toon to Ziguinchor e gardugol hoorejo jagorɗo o Abdou Diouf tawi ni ko ɗon pont Émile Badiane pont mo ganduɗa o kam tacci maayo Casamance on ɗon Émile Badiane ni ne wayno mbiyen ɗum ɗon jibinono ko 1915 toon to Tandiém e nder département de Bignona kanko on ɗon guiniraɗo on ɗon pont o woni ni ministre coopération e saaha nde o hawruno e ladial 21 décembre 1972 Émile Badiane noon ne wayno ko goto e ɓen fondateur en ñande 4 mars 1947 toon to Sédhiou on ɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance woni MFDC ñande 19 lewru février hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi 1984
hawruno ko toon to Freetown lamorgo leydi Sierra Leone équipe nationale du football Sénégal ƴetti on ɗon coupe Amilcar Cabral tawi ɓe pooli ɓe pooli mbiyen ko leydi yuɓɓinnono guel ɗon kawguel woni Sierra Leone par tir au but ɗum ko caggal match on ɗon nde yano temps réglementaire ko witte nul et vierge woni match nul 0-0 nde wayno noon on ɗon coupe Amilcar Cabral noon nde wayno tan rendini ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele sous région leyɗele keeɗodirɗe ɗe ɗo e dunde Afrique onon édition gadiɗo mbo Sénégal ƴettuno e final hakkude muɗum e dowla Guinée tawi Sénégal finoɓe ko tati e loggol gotol wanno ko 1979 toon to Guinée Bissau ne wayno édition battidiɗo ko Mali ƴettuno ɗum on final hakkude muɗum e Cap-Vert 2-1 ene wayno kadi on ɗon coupe rutti kadi waɗa toon to Guinée Bissau 2007 Sénégal ƴettiti on ɗon 8e édition e on ɗon 19e édition guddirten ko ñande 19 lewru février 1992 hitande temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi yettima ɗo e Dakar on ɗon sa santité le pape Jean-Paul II kañum tigui ardi Vatican en kono kadi rewɓe dini isayankoɓe jillu makko gadiɗo walla jillu gadiɗo tan mbiyen goto e ɓen souverain pontife ɗo e Sénégal ene wayno o waɗino message ko wiyete humilié ɗum noddi rewɓe dini isayankoɓe ñande 20 lewru février toon to sanctuaire marial Notre-Dame de la délivrande de Popenguine tawi on ɗon tourné ni mbo chef d'église catholique et état du Vatican nawinomo toon to Gambie e toon to dowla Guinée ko ɗum wonno éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma 19 février joni haade men yewtude e joom souvenir arti Elhadj Abbas mo ɗo o halanen ko teski e oɗo ñalawma 19 lewru février Elhadj bisimilla ko noon Amadou Moussa Allah jarama maro en nangat tan 19 février walla lewru colto hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati gon hofngo juuɗe ngo gandanɗa hoorema ko wondungu e taw ene nangonora ko union générale des travailleurs d'Afrique noire woni IGETAN on ɗon grève noon wonno sababu muɗum ni ha laamu ngu udditi hen losko ngam vraiment wawde haaldude e ɓen capantati sapeur pompier en ngam vraiment ƴewde holko saabino ɓe mbawi yebbade gunɗon cumu mbannogu toon to camp de course champ de course quoi champ de course noon mbi sikki ko Saint-Louis champ de course normalement ko toon to Tivaouane je pense min mbiɗa andi champ de course goto gonɗo Saint-Louis quoi pour min ko on camp wonno quoi donc caserne mo gandanɗa hoorema sumi ha ni walla ko ɗo e Dakar d'ailleurs champ de course ko ɗo e Dakar normalement nanto e centre ville ɗo waɗani banque centrale des états d'Afrique de l'Ouest woni BCEAO ok d'accord donc mataw ko on champ de course ha saabi noon cukalel dewel gotel sanki hen tawno yaari e duuɓi joyi holli tan gouvernement o darde joguino vraiment e sa angisimi wonde sapeur pompier coow yimɓe c'est ça vraiment wona ko hunde foof hayso hunde métti mum yaɗa foti wawde muñde ha ɗum yawra ko voilà ɗum tan jogui ko noon champ de course Elhadj nana ɗo e ɓuur lamorgo ngo Dakar mi sikki ko hedde Gibraltar en BCEAO aller centenaire to woɗɗani RTS actuellement on ɗon nokku wattama jeere par ce que nde marché Sandaga o wi noon heele kantiŋaji kewɗi giggina ko on ɗon nokku watta jeere woni champ de course on ɗon donc je pense bien ko on ɗon ko on ɗon nokku mo Dakar en tout cas andi kadi ne heewi nokkuji puneji nder leydi ndi ene innire nokkuji voilà donc noon en paami on ɗum souvenir ɗum noon golle ma jooɗi peewi joni paaden koye revue des titres. Pindi radio revue des titres ko sifa e kelle gadane jeyde leydi Sénégal ko 8h fayi hojomaji capannayyi e jeeɗiɗi ɓoyata capannayyi e jeetati ko adi keɗen doka Elhadj konngol gam jayndeji ɗi en jettat jarnen radio ji ɗi ganduɗa ine ceŋe men e oɗo subaka ene hen Dik Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare ko noon kadi Danema FM la 90.4 toon to Matam wondude Fouta FM la 90.7 toon to Pété ɗi radio ji kala inana ceŋe men e oɗo subaka en jetti en jarni en calmini heɗortoɓe en toon kono kadi en jetti en jarni ɓen heɗortoɓe en to banggue application lien
Skype e normalement e fannuji ɗi fof kono kadi ɓen yeɓoɓe ne o saaha toon to Pindi TV mayn ngara e commentaire uji mabɓe sikkala ko ɓoyta maylage aran en e mabɓe inchallah heɗɓe toon e batte hakkille ɓe ne garra e commentaire uji men jettuɓe ƴilten aussi commentaire uji mabɓe koɓe goni toon e haalde elage aɗen jiime jayɗe 13 hol jayde nde puɗɗortoɗen e oɗo subaka ko noon Amadou Moussa hade men fuɗɗorade hay jayde alay saago ganden holliɗi dawri kanƴi kala ɗi garti ha joni en gonka leydi ndi dawrugol tan sur dawrugol presque guila ñande tati lewru mataw février nana wona joni mataw jonte tati nana ɓatto e jonte tati mbiyen guila nden ha hande jayde ɗi goni koye dawrugol haysono tawi ko fannuji certuɗi kono kam sikki ala kanƴi foof jopande ko wotere woni ɗin sumgoji présidentiel tijjaɗi ko noon jayde Sud Quotidien holno dawri ko nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka ɓe mbitande ko ngoɗo seppo ko wiyete marche silencieuse et pacifique gam haɓade report présidentiel detengol ɗin sumgoji tijjanoɗi ɓe mbi ko arsuno élection réussi son test manam ɓen ɗon so tawi gonno koye ƴewdo kamɓe gonɗon goomu keesu ɓe keeɓi koɓe jinno ko sababude kewedi jamanu telliɗo notiɓe e gonɗon seppo ngo ganduɗa ko seppo jamyamo kono kadi yamirago ɗo e wuuro lamorgo ngo ko ujunaji Sénégal naaɓe kañumen tigui telli e booli ɗi e oɗo aset jewtuɗum ɓe mbi noon koɓe nangui ko date tati walla ni sappo lewru nduɗo lewru mars fandu 2024 gam yuɓɓine ɗin sumgoji présidentiel yidde mabɓe en tout cas ɓe mbi noon ko conseil constitutionnel kañumni nodditama ha joni yo ƴettu ko wiyete ko on ɗon posture vigie ha ñandi passation du pouvoir kono noon jayde Le Quotidien nden ɗon jayde wi no wayno witende sucre salé ɓe gari koye on ɗon date présidentielle ɓe mbi ko Macky fuɗɗima on ɗon consultation woni ko yiwiteɗen ɗen jewte nde ɓe o joopi hen gam etade nangude date ɓe koliti wonde ko on ɗon corps électoral kañumni oɗo saaha hande tan inana heebi e gam fadde ko fate banggue ha joni ngal nonodiral e ko tindaɗi ɗon sumgoji goɗɗum ko tawate hen ɓe mbi ko caggal décision ɓen ɗon le 7 charge PDS oɗo saaha ɓe mbi nana ƴeewa kamum nana ƴeewɗo heedi marche arsuno élection ɓe mbi tan nde ko full en son et lumière woni ko teska ko yewti e ngal ɗon moɓodiral bangal ɗo aset jewtuɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar jayde Le Public e oɗo subaka kam ne arti on ɗon rapport onon rapport le public normalement haade men arde l'observateur Oumar le public noon ene wayno wi ko rapport mo ganduɗa o ko double langage de ex Pastef manam ko yewti ko ha joni e ɓen ɗon wiyetnoɓe Pastef ɓe garti e won e yimɓe ɓattiɓe Ousmane Sonko kolliti tan oɗo saaha hande yidde mumen ko ɗon renvoi manam yo dettin ɗin ɗon sumgoji ha e ko fayarde woɗɓe ganduɗa ɓe ko ɓattiɓe Bassirou Diomaye Faye kañumen nangui ko yoɗɗo sumgoji mbaɗi ñande 25 lewru février ɓe garti ha joni noon e ɗin ɗon sifaji mo mbi ko ɗemɗe ɗiɗi manam tan ko huno ko woto yaltinoɓe ɗemɗe ɗiɗi manam on double langage mo ganduɗa ko ɓen ex Pastef ɗin konguɗen e jaaji e hello tete nden jandi witende Le Public jayde L'Observateur nde groupe Futurs Médias nde wi ko ɗon date kono kadi e gasirde mandat président de la République poisson du 2 avril noon jaynen ko ɓe bindire gandide bindol ɓe mbitande ko mandat makko gasat so walla so gasi tawi élection ngaji ɗi ha joni mbaɗaka ko ɗum équation mawɗo to banggue juridique Ahmad Ndiaye ko juriste holiti wonde caggal ñande ɗiɗi lewru février maw leydi Macky Sall wawa ƴettude pellit ɗi ganduɗa ɗe ko pellit joytiɗi e ko fate banggue ha joni ko wiyete lawol saabi noon o wi so renaki faya koye cunami woni hendu hewndu doole Moundiaye Cissé mbo arsuɗo élection holiti wonde tan kañumen ma mbatta yewtere walla pottitte walla ma jindire candidat ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ji manam jopaɗi ɗi e ɗin sumgoji présidentiel gam état yewtide mabɓe ko fate banggue oɗon date PDS e ɓen ɗon woɓɓe candidat ɗi ganduɗa ɗi ko spolié kañumen yidde mumen tan ko yo ɓamte on ɗon processus électoral noon jeynen ko ɓe mbi ɓe mbaɗi ko natal on ɗon siège mo ganduɗa ko ɗon maw leydi ndi jotto gam wonda ƴetta mandat kesso toon to conseil constitutionnel ko noon source a nden ɗon jayde ne wayno ari koye goto e ɓen ɗon wonɓe toon to conseil constitutionnel ɓe mbi ko wasdemo tawede tawi ko gaddugol haala woni absence polémique goto e magistrat ji ɗi woni Cheikh Ndiaye tumanoɗo ko yiti koye banggue guiɗe mbuñari e ñalawma délibéré on ɗon décision mbo conseil constitutionnel ɓe mbi
hani pusgol on ɗon décret mbo Macky Sall basgol makko tawede signature makko kala ɓe mbi andama e on tuma kanko charge woni on dimo Cheikh Ndiaye wonana ɗo e nder leydi Sénégal o wonno ko to banggue caggal leydi d'ailleurs ni guila nde 3 lewru mars nde mawlidi ndi waɗata ko yuti koye banggue oɗon discours kanko on ɗon Cheikh Ndiaye o wonani ɗo e nder leydi Sénégal o tawetno ko banggueji goɗɗi kona ɗum ɓe garti ha joni e yiyande PDS caggal pellital on ɗon conseil constitutionnel nilnuɗo on ɗon loi e décret bambuɗo walla ni dirtingol ɗessugoji présidentiel ɓe mbitande ɓe garti ha joni ko yuti e yidde PDS ko yo foof artire rewne lawol manam ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko waɗanoɓe spolié woni riwtaɓe gartire processus o ɓamte kona ɗum ko haala Malick Gakou tawate hen nationalité makko polonaise tumateɗo o holliti wonde tan ko waɗi manam ni o ñilki walla o jofima Amadou Ba e woɓɓe candidat ji goɗɗi ɗi on ɗon date présidentiel et décision conseil constitutionnel ɓe mbitande ko le big saut de Malick Gakou kono Dakar Presse nden ɗon jayde oɗo subaka arti e wiide wonde ɗon ɗo heeɗa walla ɗon ɗo ɓe keeɗi chef de l' état Macky Sall e jaggugol date ɗin sumgoji présidentiel Cheikh Oumar Anne ɓe mbi ko oɗo saha hannde darima walla ni oɗo saha hannde daranima Amadou Ba goto kamɓe responsable uji APR toon to Podor koliti wonde tan eɓe belti e on ɗon position mo chef de l' état ƴetti ko wattindi ko gam wiide wonde ko Amadou Ba woni candidat mabɓe on ɗon coalition Benno Bokk Yakar e nden hoolare hinande fewde on ɗon candidat ne wayno noon kanko Cheikh Oumar Anne o holliti wonde ma ɓe daro darde tindi e oɗo saha hannde e gam nangorande on ɗon candidat mabɓe mbo coalition Benno Bokk Yakar la voix plus nden ɗon jayde ne wayno ari koyeɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi jogori wonde manam ko tati walla ni sappo lewru mars ɗin ɗon sumgoji ɓe mbi ko Macky oɗo saha hannde yamiri jagorɗo muɗum tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal nde heblata walla ni mbiyande nangata date tawi koto banggue kaldigal e on ɗon date mobilisation kadi mawɗo woni ko teska e ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar tawi waɗi ɗum ko sunu élection ɗum waɗi koye ɗeɗo balɗe woni aset jawtuɗo o le regard quotidien e oɗo subaka ne wayno kañum arti on ɗon caggal gaccirgol yoga ɓe ganduɗa kañumen goni temedde dumbanoɓe dumbude leydi Sénégal kono kadi e gartal won ummorade toon to exil woni caggal leydi dognoɓe ɗum moloyi ɓe mbitande ko le plan Sénégal apaisement 3 points de suspension nden e ɓorde Sénégal ɓami gam ha joni ɓerɗe ɗe mbawa wonde goote kono kadi yimɓe kala gartire hakkillaji ko temedde déteniji politique kañumen gaccitaki leññande aset jawtuɗo ɗo gartal ɓe ganduɗa ko wonnoɓe toon to caggal leydi ne hen Gagne Demba mo ganduɗa ko Gagne Demba Touré gonnoɗo toon to leydi Mali kono ɗum ko kadi ɓe kolliti wondeni e libération détenuji ɗi kala Pape Alé Niani holliti yonude ngal ɗon gueɗal e ngal laamu ngu ƴettiti ɗum saabu widemo wonde situation crise leydi Sénégal ne wayno wona ɓesguli ɗi mbaɗata hen profito kono kay ko juuɗe caggal leydi ɗum noon woto Sénégal accuɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe bonɓe bonnoɓe ina bonna leydi ndi konngudima kanko Pape Alé Niani ne tawi hello joyyi nden jeyde le regard quotidien le soleil on guendire nde oɗo subaka wi ko croissance mo ganduɗa ko ɓurɗo o sembude e nder windere nde nde hitan 2024 la BAD woni Banque africaine de développement ene wayno holliti wonde ko Sénégal ne jeeya e leyɗele nogas ɓurɗe ɗe sembude walla ɓuuroje ɗe sembude ko yiwti e on ɗon croissance woni ƴellitogol faggude e nde hitande 2024 goɗɗum ko tawete hen ko Mauritanie o commande to banggue union africaine Mohamed Cheikh Ould Ghazouani kañum tigui ƴettiti gunɗon laamu ou bien on ɗon présidente tournante ɗo e Afrique ko yiwti koye on ɗon fanno goɗɗum ko tawete hen ko enquête parlementaire dartinama e oɗo saaha toon to assemblée nationale direct news nden ɗon jayde oɗo subaka dawol cowde ne wayno ɓe garti ko caggal oɗon période mo ganduɗa ko période kawniɗo kulɓiniɗo ɗo Sénégal wonno e jaam mbo wetani ɓe mbi ko oɗo saaha Sénégal hepti hoolare ɓen ɓe wallidata woni bailleur en ɓe mbi noon ko pellital ngal mawlidi ƴetti wadde apaisé oɗo situation woni ha cidde ɓe ganduɗa kañumen goni certaine woni yimɓe ganduɗa ɓe ko naggaɓe e kasoji ɗi kono kadi e wadde maintenir Amadou Ba on ɗon candidat coalition Benno Bokk Yakar e kay heɗade e jaɓande conseil constitutionnel saabi noon hoolare mawde hepti hakkude Sénégal e ɓen wallidi mumen to banggue financement kono kadi hakkillaji Sénégal naaɓe heeɓi puɗɗi martude e oɗo saaha woni ko jayde nde wi eɓe jañi hen e hello tati
kono noon Rewmi quotidien nden ɗon jayde oɗo subaka wi ko ɓamtugol trafic woni yangara Dakar Dem Dikk toon to Ziguinchor ɓe mbi tan de ko le vent de dégel souffle manam tan e oɗo saha hannde kenal fuɗɗima moyande ɓen ɗon Ziguinchor naaɓe malni mbiyen ɗum hendu ummima ɗo e Dakar yettima toon to Ziguinchor ɗum ko caggal lebbi jeetati ko on ɗon ɗin ɗon auto ji Dakar Dem Dikk mbaɗani voyage toon to on ɗon diwan ɓe kolliti wonde noon ko on ɗon ligne Ziguinchor Kédougou Kolda udditama e ɗeɗo balɗe ɗin ko goɗɗini jaaji e hello mabɓe joyyi e nder nden jayde witende Rewmi quotidien jayde stade quotidien oɗo subaka wi ko weekend de Lyon toon to Europe Jackson ne wayno ni weltaki sababu ko match nul hakkude mabɓe e Al Ahli ɓe kolti wonde ko équipe cembude oɗo saaha équipe goto mo ganduɗa mo fiya taw mo suwa taw dañde défaite e on ɗon série 12 victoire d'affilée goɗɗum ko tawete hen ne wayno koko fate banggue ha joni on ɗon mondial de beach que deuxième journée barotiɗogal leydi Sénégal ne wayno Poli Colombie caggal nde ɓen ɗon pinoɓe équipe o waɗi égalisé routine waɗi ko wiyete ko remontada woni ko janiyankoɓe ɓe mbi ɗin ko goɗini tawe hello mabɓe nayyi e nder nden jayde stade quotidien kono noon Rewmi sport plus e oɗo subaka hannde ne wayno kañum ari koye mondial beach on ɗon 2024 ɓe mbi ene wayno tan ko barore ɗe kañumen tigui lipti Colombie ɓe mbaɗi replacement ko yetti on ɗon qualification caggal nde pooli ɓen ɗon loggi 5-3 Saudi Pro League Koulibaly marki bi Al Hilal ne wayno fooli ɓen wiyeteɓe ha joni Al Royad loggi 3 e loggol gotol ne wayno élage ko ɗum wonno ko tongonɗen e jayde leydi Sénégal kono hadam hokkudema konngol tan en mbiyat Oumar yo men proposé on ɗon odia bande dessiné jiyen holkoɓe gaddi oɗo subaka hannde yettoɗen wadde hen commentaire ça fait quelques jours eɗen mbaɗɗum e wayno élage mi hokkuma ndaara nattuɗe mbiɗa sikka faami ko prison Rebeuss walla Cap Manuel no jiɗirɗa foof en tout cas kañum dessinaɗo hakkude Aissata Tall Sall ene daari hakkude Bassirou Diomaye Faye ne woni nder kaso ene yaltini hoore oga banggue aussi ko Ousmane Sonko ne woni nder kaso ne yaltini hoore e guiri mais banggue ɗiɗɗi foof sa ƴeeni waɗi dame ɗiɗi damal foof ene uddita prisonnier ji tato ha jeegomo ene jalta hen ene mbeyna juuɗe ɓen ɗon noon ko rewɓe worɓe wonɓe acciteɗe oɗo saaha mawɗo leydi ndi Macky Sall ne jooɗe leeso ena fawi junggo muɗum e defte ɗiɗi voilà donc ɗen defte ɗiɗi sa ƴeewi wonko wone majji c'est à dire ko ɗum décret foti wonde walla so tawi ko yamirore mais Aissata Tall Sall ko haali hen ko ɗum ɓuuri wadde intéressant o wi wonde e nder ɗeɗo balɗe ɗe min mbaɗi ko wiyete journée porte ouverte e ko yewiti e nder porte ouverte o wi noon ko dossier ɗiɗi ganduɗa ɗi hannde nana goni en suspense c'est à dire won dossier ɗiɗi ganduɗa ɗi hannde koko jowa haala mumen sowa taw haalede jonko noon mo leydi ndi jabti wima wonde saabu oɗo saaha mboɗon fawi hen folon ko yewti on ɗin dossier ji saabu min goni koye ɓurde yaññade ko yewti koye gonɗon miijo ene holliri wonde oɗo dessin ko gaccirgol prisonnier ji politique kono ne heedi cadre uji ɗiɗi ganduɗa ɗi ko cadre uji ex-Pastef woni Sonko e Bassirou Diomaye Faye donc noon mo leydi ndi sa yi ɓen ɗon ha joni kedde kaso ko kanko fawi dossier ƴi folon makko ko saabi ɗum noon e wiide makko eno odia o wiiri ene wayno ko ɓe goni koye miijade soit ko yimɓe Ousmane Sonko walla Sonko e hoore muɗum saabu eɗen gandi won kabaru hollirno wonde dossier makko nana e tabal kono noon yimɓe omo yiiɗi yewtide yimɓe makko ha ɓe mbawa dañde issue woni pamodiral donc commentaire ma seeɗa ko yewti e on ɗon bande dessiné odia mbo La Tribune. Merci ko weltanadeɓe par ce que ɗum ɗo aussi en deña hakkille en hollita vraiment ko wiyatno ko e wonde déteniji ɗi foof presque hewɓe hen gaccitama sababu o noon kam ko yidde tan toujours noddude dialogue noddude apaisement noddude ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɓuuri ɓubde e leydi ndi heddi noon peut être ɗiɗi ɓe ɓe ganduɗa hoorema cowa yaltude ha hannde ɓen aussi ene wawi taw ko dossier ji mabɓe jiidani e dossier ji ɓeyto par ce que dossier aussi wonno teddirat sa ɓuurani tinnat tan sa wi tan aɗa fini subaka gotan goppata joomum aussi seeɗa ko way kono ka wonko jawɗa e justice ma no hannirta ni dal kono noon élage a jarama so tawi jogui namde to banggue revue des titres kono noon namde men to revue des titres woni holno jiiruɗa on ɗon ngal ɗon pellital ngal conseil constitutionnel ɓami hani hoorejo leydi ndi waɗi
waɗi acte manam ɓami hen tawti gonɗon miijo holno jiruɗa ɗum ko miijo wongo fayida saabu enen fof eɗen jeeyno eɗen jiya mbiyen yimɓe ganduɗa ɓe koɓe jeeyadani e distingol ɗinon songoji présidentiel saabu dewi ɗe mbiyatno ko ɗum faux débat Allah waɗi mawlidi ndi ha waɗi discours haaluji jaltuɗi hen seppoji mayɓe hen ɗum ɗon fof ne wawno wasde wonde nde tawno so tawi ƴeewi no hunde sifori ni e hande o no conseil constitutionnel wi ɗin songoji mbawata dirtinede eɗen mbawi wi tan ko ɗum hollirde wonde doole e sembe mo Sénégal jogui kono kadi ko yiti ko to banggue séparation de pouvoir kadi pouram ɗum ɗon jibtinani Sénégal ko wiyete ko ha joni Sénégal kesso to banggue ñawoje woni hollirde wonde tan ko ñawor leydi Sénégal ko ɗum indépendant wiyannoɓe wonde ɓen ñawoɓeɓe goni koye jimade maw leydi ndi walla e laamu ngu kala ko laamu ngu yiiɗi ko ɗum woni ko mbaɗata mbiɗa sikki ɗum ɗon so tawini wonnone e ko ɓenni ɗo henne ko kam yimɓe ne poti andude ɗum ɗon donc firti ko haaluji tan gonno saabu ɓe lundima ha laaɓi ceer miijo maw leydi ndi ɓe lundi kadi aussi assemblée nationale saabu sa ƴeewi ko 3 pouvoir woni ɗo pouvoir o goɗɗo ko législatif oto ko exécutif oto aussi ko judiciaire goto hen foof holli doole muɗum maw leydi ndi ko exécutif wi ɗin songoji noddanoɗi mbawa wawde wonde ɗum yo nawe assemblée nationale tawti gonɗon miijo maw leydi ndi woni deux pouvoir hetti banggue goto mais pouvoir goto judiciaire o mo ganduɗa ko on battinte leydi on ɗon ari wi ko mbaɗɗon ko foof wawa wonde min guitti ɗum min bonni ɗum songoji ɗi hayso tawi namde ɗi mbawa wonde ñande nogas yo lewru février kono kam yo kaldigal wooda date kesso darne e on ɗon tuma leydi ndi wawa yaade songoji donc eɗen mbawi wi tan hande o min e baɗno am foof ene wawi wiide hande ni Sénégal hepti sembe muɗum to banggue démocratie ɓerɗe ne wayno mbaɗi apaisement c'est à dire que par ce que probléme Sénégal wonno ko ɗin songoji holno jogori wadde beele ko avant 2 avril walla ko jogori wonede ko ñande sappo e joyi lewru décembre hono yiɗiri assemblée nationale won e mabɓe donc hande ɗum ɗon foof iwi heddi ko kaldigal nan woodi ɗo e balɗe ma en gandu holno ɗin songoji jogori yuɓɓinede saabu wiyama mbaɗe gartiri ko ɓuuri ko yawde woni hen ni haaloɓe ne mbi wonde entre le 3 et le 10 mars wadde ko ɗum pellital vraiment so tawi jabtan namdal ma pellital patam lamiwal saabu ne holliri wonde Sénégal ko leydi démocratie pouvoir foof ine jogui sembe muɗum kadi so waɗi goɗɗo ne foti ɗum hormade ha tengti pouvoir mo ganduɗa ko judiciaire ko noon wonande ɓen ɗon ɓe ganduɗorma waɗi bannoɓe ha ni ɓe dumba hen ɓe jalti leydi ndi keeɓi ufde soulagement mbawi artude beela aɗa sikki janggue e jaam jomumen aussi jogota ko nimsa haqqe ko mbaɗa ko privé e nder gurdam men haqqe kadi ko jaltana koye leyɗele men normalement so tawi neɗɗo manam haala pulaar mbiyata so tawi neɗɗo ferguitima yani woto ƴewɗo yen ɗo mais yo ƴewɗo ferguitiɗo so tawi neɗɗo ko neɗɗo kadi conscience makko ko conscience tranquille normalement so tawi neɗɗo nanggama waɗama e dumbirdu wonko nanguira saabu neɗɗo waɗani haydara tan nanguire heewani ne woodi kono heewani so tawi joomum nanguirama ɗum nanguira ko waɗede ko wiyete ko punition woni hemnede lawol beele janggo e jaam joomum wasa wattude hono ɗeɗo baɗe ɗe wone wadde donc so tawi joomum ko joom hakkille muɗum niddeji ne andi ko wanno ko walla ko tumno ko gonga mbiɗa sikki janggo e jaam ene wawi rentade gueɗe baɗe hon noon saabu kaso waɗirata hon presque ko nede neɗɗo o ko ɗum woni kaso c'est à dire fannude déplacement ji muɗum liberté muɗum beele janggo e jaam toon no wawi mettude hamnade e wadde limité ni so joomum yalti wawa rentade won e gueɗe donc eɗen cikki vraiment ɗiɗo événement ji jewtuɗi ha jibini nanggal fodde ujunere fawde bani adama ene gasa ɓen noon kala so jaltinama e ñalawma hande o ene wawi so tawi janggo e jaam hon ɗeɗo gueɗe mbaɗi walla mbiyamen mbaɗe ɓen kam ne mbawi ñonga hen juuɗe kono wona foof en on nde tawno won yimɓe kañumen ene mbawi waɗede kaso taw ko mbaɗira ko en joomumen ne poti jagguede mbaɗe privé liberté kono noon janggo e jaam sene mbatta kadi mbatta ko hono ko ɓuuri ɗum en mbiyani ko nandi ɗum mais ne mbatta hono ko ɓuuri ɗum mais eɗen cikki vraiment yimɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe jamureɓe ɓe ganduɗa ko noddago wonno tan jeehi tellima keelima bonni walla mbaari tawi jomumen so jottima seeɗa ne mbawi andude ko ɗum jumri wonno janggo e jaam so honɗen ɗon gueɗe mbaɗama walla noddama erama ni jomumen ne mbawa hofde juuɗe walla mbiyen keddo e galleji mumen mbasa wattude honɗen ɗon baɗe en tout cas enen kewi nande kala saaha ya garta bonen bonno ya garta bonen tan ko ya gar duttoɗa kaso yaade dutto kaso ɗum tan ɓuuri bonde namdal men batningal woni ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema kadi kesɗitini hoolare men fewde leydi Sénégal holko cikkuɗa ko ɗum woni sababu o kadi holɓen
wonande ɗum ɗo international quoi c'est à dire ok woni bailleur Sénégal naɓe hélas aɗa andi ko ɗum woni ko mbinomi nane wonde hande apaisement woodi sa ƴeewi gueɗɗe ne goodi hen woni accidde prisonnier ji ɗi e wabade aussi caggal décision conseil constitutionnel kadi e wasde fusde gouvernement o woni par ce que Amadou Ba so waɗino démissionné walla o ittanoma ko yite gardi ngu walla natti wonde candidat ko crise goɗɗo wontanno par ce que crise pouvoir ngol wonat crise pouvoir noon so woodi hankkadi ni cifodire kewde bailleur en ɓe ganduɗa ko signature hono chef de gouvernement wonnoɗo en wontata ko goɗɗum par ce que wontata ma goɗɗo ara aussi négociation wooda walla cifodirɗe jokka donc noon ɗeɗo guettati baɗe tati ɗe ganduɗa ɗe ko mantiniɗe ne saabi hannde bailleur en jokti hoolare leydi Sénégal jokki wadde investir donc ɗum noon kadi aussi mbiyen ko ɗum bonne nouvelle eɗen ñaago Allah tan yondu noon hendu vraiment deere e teere kono kadi hendu hoolare jokko hakkude Sénégal naɓe aussi jokka aussi hakkude Sénégal ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe bailleur en ha tengteɓe ɓe ganduɗa ko partenaire uji meɗen finance et technique Allah jarama golle ma jooɗi peewi Elhadj Abbas ɗum noon so tawi aɗa heeɓidi garna en e ko yewti e ɓen bandiraɓe ganduɗa enen puɗɗi arde toon vraiment toon to plateforme o min joni noon oɗo saaha ko yeɓata ko nana yoni kono kadi waɗɓe commentaire ɓe kadi ne joni ɗum noon bisimilla so tawi wonko kebliɗa hen ko noon Amadou Moussa Allah jarama kadi en beltanima ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoore maɗen e plateforme digital ene binda ɓatakeji vraiment fewde meɗen ko wayno Daouda Sow enen jarnamo par ce que o yetti en kanko Daouda Sow aussi vraiment o jarni en no fewi o artima on laabi ɗiɗi refti hen ko Djugo Ba wi en jetti Allah en juule nulaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam Aissata Mbaye olel pindi bon woni ko toon to Mauritanie mbi sikki Mérican donc Hamidou Sy kañumne salmini en mbi sikki ko ɗum ɗon o bindima ko ɗi ngala espace quoi machallah min beltimi machallah min beltimi e kabaruji mon kono kabaruji mon kono so heewani connexion heewani je pense ok kono en paami Hamidou ok en paami Aissata Mbaye arti kadi wi piidi tan kettotomi Aissata a jarama Aissata Mbaye a jarama no fewi vraiment Siley Mamadou Niang aussi salmini en jarni en Amadou Siley Sy bonjour Pindi TV on calminama de min beltima no fewi ko on Amadou Sy noon bisik kanko woni Kandji Sy depuis Demet Diri voilà Demet Diri bisik kañum e doɗel Diri kañum en nandi e on fano Ifra Sadio Ba machallah Moussa Amadou Moussa Anne waɗi fayida jewteɗe o yetti o jarni vraiment kadi monsieur Sar Mesri jarama yo Allah wat jaam e Sénégal amin ya rabbal alamin Amadou Ba jaam hiiri besik maro kanko ko jammo woni jaam hiiri e mon yaw ke jammo woni Sar Ibrahima Amadou Moussa Anne heureux de vous retrouver voilà et a tawtude on e olel subaka vraiment merci Sar Ibrahima vraiment mo hetto en et avec beaucoup d'attention en calmini mo no fewi Adama Diop la même chose beela wona Adama Diop meɗen walla Adama Diop o ñaguini en ko télé wona kanko ya Allah wattu ɗum télé amin ya rabbal alamin Amadou Moussa Sow Amadou Mamadou Sow jaam Allah waale mon wadde min beltinimama sanne ɓeɗo mi sikki goni min mboɗo jogui woɓɓe ko wayno mataw waɗani mise en jour ko wayno Amadou Baba Ndiaye arti bonjour Amadou Moussa Anne ko noon kadi Oumar Boubou Ba on jettama Amadou Moussa Anne yo guenore en ɓeyda Pindi TV Elhadj Abbas on jarama King Flam kañum ne wi ko Ansar on calminama on jewnama minenne kadi min jewnima no fewi Celo Abdoul voilà ko noon kadi aussi Balde Abdoulaye kanko ne o salmini jamareɓe Pindi wi Oumar Boubou Ba ko noon aussi wi leydi Sénégal ko leydi potal heddi noon wona yimɓe ko yiɗɓe jibde tan nono wiri France Paris wi on calminama no fewi volume mono ina famɗi minen de won wonɓe ɗo ko ma gusta volume est ce que wona an famɗi volume normalement Mamadou Diougou wi ko machallah an Fatma kañum ne wi ko machallah on jarama Abdoul Conté kañum ne wi ko yo Allah won ballo Youssou Sow wi ko jaam waale mon fulɓi Mouhamadou Sy wi Pindi forever
pindi pour toujours Thielo Abdoul wi ko on calminama banda men Seydi Sar Seydane min calmitimo Mouhamadou Sy wi ko ene yeeɓa en depuis tonto dowlaji dentuɗi je pense que ko ɓeeɗo puɗɗino arde toon to banggue commentaire kamɓe kala en jettiɓe kono hélas aussi won yeeɓoɓe mbatta commentaire jettama calminama woto hettoɓe aussi mbatta commentaire jettama calminama joni paaɗen koye rogere men witende Olel Mbedda. nangodiri funange irangere woy worgon Olel Mbedda caggal nde 9h fayi hojumaji 14 paaɗen ko toon to wuuro witengo Wasa Kodde Mbayla tawate koye falde Kanel normalement Wasa Kodde ko toon tawete wuuro ngo ganduɗa ngo ko wuuro andirago département de Matam bien sûr Berse Djiby donc ko wuuro ngo ganduɗa ngo ko wuuro andirago fewnude loode Elhadj Bass aɗa andi loonde kay normalement hunde ganduɗa nde vraiment koye fina tawa men jeeya kono kadi koye goto e kutoragal ngal ganduɗa ngal ine tawi e galleji men Fouta e wone galleji ɗo e Dakar hay sinno tawi woni hen kam kañumen jiiɗi ko uddidde firgo kocca bidongel e on ɗon tuma cokkita jara ɓen Wasa Kodde Mbaylanaɓe e rewɓe ɓe mbiyen ina keddi on ɗon fina tawa hande guila ɗo londe jaranno mbuuɗo buɗɗiɗi buttari ha busappo hande ene jara temedde ujunnaji ha joni ɓen rewɓe gaccani golle mabɓe ene patta ene jaadi e jamanu ina ndewi lawol ina juɓɓi ɓe ndewi ɓe gaccani ha ko ɗum saabi ni ɓe keeɓi hande o jeeyede centre walla mbiyen chambre de commerce bandiraɓe men ɓe APS TV waɗino toon jillu jehen ƴeewen koɓe jiwte ɓe ɗon rewɓe garten. métier amen ngal min nawi ngal chambre de métier amin jogui toon junggo chambre de métier président Coumba Cissé ɗo noon woni président amen to Kadiata Alpha Lam to kañum nani ɗo fedde nde to nani ɗo fedde nde ɗo min naate mayre min duuɓi 13 ko hikka woni komi yahani foire duuɓi 13 tuggandema ko Coumba Cissé laami ko ha addanma hikka woni komi yahani foire hitande fo mi yahata foire nawanmi ko gane hikka noon pelle ɗe keewi Wasa Kodde par ce que woni pelle 5 joni noon Coumba wiɓawde woni pelle 5 yimɓe ɓe fof mbawa yadude alay saago waɗe jontande ɓe jaah hikka ɓe joni hikka tata jeehi tata kadi mo wuuri kañumen nakadi jaah ɗum ɗo ko chambre de métier amen Wasa Kodde ɗo gardogol Kadiata Alpha Lam ko kañum nani ɗo ɗum ɗo o yaano Matam waɗi formation mango ɓe mbimo so yeehi yo so tournon ɗum ɗo ko tournel o no belɗa fof no mbatta joni noon ko arti min ƴettuɗo kalisal min coodi hen kabirɗe amen min coodi hen ɗum ɗo kon ɗo tournon alhamdulillahi noon hande ene famɗi debbo mahowo e nder Wasa ko tourneɗi foof noon ko sababude Kadiata Alpha Lam ko kañum nanni ɗum ɗo no belɗa fof sa waɗi hen londe mawde e jaaha sa waɗi hen tokosane jaaha sa waɗi hen ande yaha no belɗa fof no mbatta nden mango amen nden mawɓe nden ko ɗum ɗo kutortono ɗum ɗo woni heeɗo ɗum ɗo noon sa tawi a waɗi ɗum ko becce ma tan mbattata hen ɗum ɗo ndo min jaha min jeeyi Matam min jeeya Wourossogui min jaha ha camɗe min kawre kalisaji minen min kawruno tawi londe buttati londe busappo londe nogas londe mbandu nawode beñuwaruji ɗiɗi min ɗon ɗo e koye amen taw min bambi min jaa Wourossogui min jaara koyɗe sa yeeyi capantati wiye woro kaari koye hande heewi kalis kaari dañi capantati londe capantati kono kon ɗo jeeya buuɗi joyyi en kay minen min ganda wonno ko Olel Mbedda toon to Wasa Kodde Mbayla e ballal APS TV agence presse sénégalais wannoɓe toon jillu ɗon keɓɗen ɗum ko yewiti on noon ko image wonno nam kono noon ko banggue audio ƴettuɗen ɓeɗon haalɓe hen kala en nani ko fewnoɓe looɗe Elhadj faami londe ɗo wonno mbuuɗo buɗɗiɗi bujjoyi buttari o wi nden sa yeeyi no londe busappo wenda capantati wiyata no wuuro kaari hande heewi kalis sababu o noon oɗo guel ɗo Olel Mbedda ko hollirde wonde ko londe ina jeeya e fina tawa nam kono kadi ene jeeya e kutorgal ɓurgal ngal hormede e galleji ɗum koto banggue gaddin galleji men saabu sa ƴeewi looɗe ɗe ɗo mbatte ɗo ko hakkude galle hen sahaji mbaɗe caali walla mbaɗe less lekki voilà merci beaucoup e proposition ɗon image déjà Oumar Diobbo Sow andara déjà no lodɗe pewdirte donc c'est vraiment machallah ene ko hunde wande fayida rewɓe Wasa Kodde Mbaylanaɓe ko andiraɓe ko yewti koye on ɗon fannu Elhadj commentaire ma ko yewti e londe
déjà no fewnirte nafoore muɗum e galle surtout. eyyi ko adi fof d' abord ko wiide tan gueɗe banni no moƴƴi sa fof jaltine saabu ɗum ɗo ko fina tawa men ɗum ɗo hay goto jeeyani ko enen tan jeeyi eyyi kadi ko nokku mo ganduɗa hoore ma souvent aɗa nana ɓeɗe heewi nande wiye wonde kooɗi kaari ɓuuɓi junggo sa yaare londe so waɗama ndiyam dans tous les cas de figure ɓuuɓata hannande ndiyam jaltinaɗam e frigo hannande ndiyam glace eyyi hannande ndiyam mbaɗaɗam glace walla jaltinaɗam e frigo donc ko wiide tan ko moftirguel ngel gandanɗa hoore ma guel so Allah en fait woni noon ke majjude mais sindo ko sago taw majjata par ce que waɗi mbiɗ noon ko londe ko kañum aɗa andi minen min mbiyata ko ɗo jabbuwal ɗo londe fawto ɗo ne woodi jabbuwal eyyi ɗo londe fawto ɗo ɓe peƴƴanta ɗum ɓe yahane ko ladde feƴƴe lekki mbaɗki calɗi mbaɗki calɗi tati après londe ar fawe hen lombe en fawe hakkude galle walla kam waɗe nokku mo ganduɗa hoore ma vraiment en waɗe couvrir de telle sorte que sa ari kala garɗo pot londe fawto ke ɗum ɗo kala garɗo ƴetta pot mum yara et puis yaha quoi et puis vraiment ala probléme par rapport e joni mi anda ko yimɓe ko holko naati ɗumen ha londe presque pratiquement hay nder Fouta men nan waɗa disparaître te fotani wonde wonɗo jiimen nokkuji ganduɗa hoore ma sa ari a tawata a natta taw ɗon londe gaddanɗa ko bidgel ndiyam gaddan tan yita e frigo te bidgel ndiyam gila watti arde yimɓe mbatti ɗum ɗude min kam ɗum ɓe teski ɗum gila bidgel ndiyam par ce que londe arat tima e pot londe jara ha gona normal jaalawol ma mais hande en plus mi sikki en jogui nafooje goɗɗi ko ɗum jibinanta galle o to banggue baraji walla gartam déjà par ce que londe sa ƴeewi koɗo yimɓe kawrata ay souvent hay nokkuji aɗa yiya rewɓe ganduɗa hoore ma ko waɗiroɓe Allah so tawi comme par exemple ƴetta londe cooda londe jarani min yaade cooda londe gara mbaɗa ɗum e garage subaka Allah pin fof ƴogo ndiyam gara mbaɗa hen jama en yimɓe kawrata voilà kalto yimɓe potata en général ɓe kewi ɗumen en jii kadi aussi londe gaga tan aussi to banggue waɗede ɗum e hakkude galle walla e taroɗe ko nandi hen ko wayno debbo seno hurtoyo londe aussi ene jiiya e gueɗel duusowel on ɗon debbo to banggue kaaki muɗum te ɗum ne jogui ko firtata saabu so tawi mbi won haaloɓe ne mbi woni so tawi debbo hurtima e galle addani londe elen jogui ko ɗum bonnata to banggue aussi gonka mum toon si aɗa andi ɓe mbiyatama debbo moƴƴo ko debbiniɗo et puis londe koko debbiniɗo c'est ça ɗum tan woni debbo moƴƴo souvent wiyete ko debbo debbiniɗo mais saɗa ara ene ko gabdi quoi gaddora londe par ce que tellement londe en waɗa respecté koko debbini kañum koko diñi si place goto tan ene nafa koko diñi place goto tan ene nafa ɗum waɗi debbo ɓe jiiɗata ko tout le temps ok on ɗon dow quoi yo jooɗo te taw won debbo nafo aussi ko noon to kalten ɗo haala londe eɗen calmini eɗen jetta kamɓe ganduɗa ɓe ko rewɓe wasa koddenaɓe kono eɗen jetta aussi mam korka ko toon to Ndendori kañumne ko no mbiɗa ni ko ɓuuɓɗo junggo ko mawɗo machallah kono ko mawɗo bawɗo ko waɗata ko to banggue loode aɗa andi loode ne waɗi kinɗe kerriɗe ɗum to banggue pewnugol ngol donc maboɓe ene hen mbiɗa sikki ne pewna ɗum kamɓe en calminiɓe kamɓe ɓen ɗon mabo fewnoɓe loode toon to Hunare e Ndendori e toon to wasa kodde kala tan dawowo ina fewna londe eɓe joguini ɗum inde noon nokku ɗo fewnteɗo ko fewnata ɗum ko leydi ndi won goɗɗum mi anda ko ɗum cekkiri mi anda so nani cekkiri voilà e fannuji goɗɗi e ko jiiɗen ɗo ɓeɗon kutoro ko hay so tawi ɗum ɗon ko joni ari woni londe fawti hen yirlo tan an waɗa junggo maɗa maaha ɗum ɗon fof aussi kamɓe wasa koddenaɓe ɓe dañi hen matériel caggal nde ɓe jokkodiri ɓe ganduɗa kañumen goni chambre de métier toon to Matam donc ɓen ɗon rewɓe finoɓe ne dawa ina maaha ɗen ɗon looɗe e ɗo subaka hande calminama ɓen kadi aussi finoɓe ne jara e ɗen ɗon looɗe calminama ɓen ni lowoɓe bidingaji mumen e ɗen looɗe aussi mbakko dawa kañumen kala jettama en tout cas ko yidde wi tan londe ko hunde wande fayida gaga ittude ɗom ko nden jogui aussi nafoore e galle hayso tawi en ganda exactement ko holko ɗum firtata kam kono eɗen jinno goto e mawɓeɓe so tawi naati haalana en vraiment gartam londe eko nandi hen détour eko yutti toon to ganduɗa kañum woni plateforme to gañaɗo wi ko toon to Paris heɗorto en walla yeɓaten
o wi noon mo namdi holto jayne mabɓe nde woni jayde oriental éco xibaru Tambacounda nden jayde wayri arde gañaɗo joni kay jayde mo nder ñaagui droit mataw kabruji natti wodde Tambacounda kono ɗum ko Abdoul Sané wiyen ko good morning to all mataw ko salmini enen foof so tawi en pirri hono noon joni joni en mbiyat Oumar yo ƴellit paaɗen ko toon to diwan mo Matam. oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio. Olel Pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon nde diaspora nani olel Pindi subaka law non banda marieto olel Pindi subaka law cera e kumpa olel Pindi koy wuli wulango kumpital non oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio. godon jam hawri Afrique 9h fayi hojomaji nogas e nayyi en jahat toon to Matam mi anda noon taw ko Matam o woni saabu gorkajo o ɗe balɗe woni koye voyage uji hakkunde leydi ndi walla hakkunde Casamance e funnague leydi Sénégal toon to rewo en tout cas région ngaji tati e ñalawma goto ko Gawus Diako tan il faut gona Gawus Diako pour mbawa wadde ɗum amoy ɓoggol ngol jaltaɓe jaam wale ma allo jaltaɓe amin manka nandema dara min ƴeewa systéme goɗɗo min ƴeewa so min mbawi hebdema ƴeewnoɗo systéme assalamu aleykum. Waaleykum salam seydi am holto tawerɗa e oɗo ñalawma hannde tawetemi ko wuuro ene wiye aynimaaji Undu koye nder département Bakel ɗon tawetimi hannde oɗo sahaa nde koye nder koye région de Tambacounda. an woni neɗɗo baɗowo réseau ngaji tati e ñalawma goto aɗa waɗa ɗum confirmé hay réseau ne waɗa ɗum. bisimilla Gawus ko haadi kada arane en jillugo gonɗon e dow ngo ɗon ɗo tawe toon gam wondude e jillu fondation Wolle Ndiaye e gardagol El Hadji Abou Ndiaye haadema ardanen hen ɓaade woni ko an joni en toon to Matam holko ɓuuri mantinade toon to diwan mo Matam. eyyi e nder diwan Matam e nder semaine ɓennuɗo o haade woni hannde ko altine mbiya wonde semaine jawruɗo ko caɗele ko musiba ko ganduɗa hoore ma waɗi toon to Matam to banggue jiyalal goto nde wasti ɗon tawi ngoɗon wargu ngo jibini haalullaji kewɗi nde tawno wargo ko hoddiroji Allah walla ko fodore Allah wawi fodde e goto kala kono wonmo ene waɗa ɗum tan sa rena hakkillaji kewɗi jiwoto kadi namde kewɗe garat saabu oɗon jiyalal to banggue duuɓi ko mawɗo o dañi hedde capanɗe ko 5 pawɗe to banggue neɗɗagal ko neɗɗo mawɗo saabu koye galle mawɗo jeeya kadi ko almami walla no jeeya koye almameɓe wuuro ngo walla tan koye diiniyankoɓe wuuro ngo saabu o jeeya koye galle mawɗo to banggue diine e nder ngoɗon wuuro wiyete ko Waali Jala o watti ko Horkaƴere kono ko Waali Jalanajo e kabaruji ɗi keɓɗen o yimmi ko Waali Jala o ari ha Horkaƴere o soodi essence makko o warti ha omo yalta wuuro ngo o naati e wone galleji o addi huuɗo addi fof o dari hen o duppi hoore makko Allah wonni moƴƴo kadi o duppidi hoore makko de nde yimɓeɓe ngari nungu heɓtindemo koma ƴetti téléphone makko nawi ɗum ndewi hen ha jiit gandi hol kanko ɗum ɗon noon ene wawi wiide ko hande ɗum waɗi walla ko oɗo saaha ɗum waɗi kono noon ngol waɗi laabi makko ɗiɗi o waɗi ɗum nde lawol makko garnol ngol o soodi ko ɓoggol makko o ngabbi dow lekki o warti Allah waɗi noon o dañani mayde nden o nanki wona cate no neɗɗo hawlirni o nanki wona cate o telli kono nde o haalanta goto e ɓe o haaldi ɓe o holliri wonde immade mo galle maɓɓe haw soodiya ɓoggol haw ngabba lekki haw haɓɓadani makko o meeɗano tinde o woni koye wartade sonande o warti o daɗi o mayani nde ko nden o andi woni koye wartade ɗum noon ko caɗele hewɓe noon kaaliri ɓe mbi wonde mato hayri woni ko almuɗum kadi ko lasarari hen ko liggotoɗo yataw ala inde Allah nde rokka ɓurde mo doole woɗɓe ɓe mbi ala
hayde kadi ko almuudu te almudagal hen saji heewi caɗele heewi ɗum ko babako est ce que ala baɗɗo e makko sababu wona sababu dilinka hakkille makko waɗa wawi wonde fof o ruccima e joomi ko eɗen mbiya Allah yurmomo yaafomo amin Allah yurmomo kadi dendagal golle moƴƴi ɗe golli ɗe haade ma yewtu tan enen kawruji ɗi keɓeten kala e saa e mbimen wonde o jeeya ko wuuro no wiye Sinthiou Walel kono ɓe nani mbiɗa ko Waly Dialo ɗum ne ko Sinthiou Walel bandiraɓe jaafo ko Sinthiou Walel wala merci beaucoup ko Sinthiou Walel bandiraɓe jaafo mata ko lappugol way noon ouais c'est ça ko wona ɗum ko hannde no mbiɗa ni ceerete ko ɗo e aynimadi ɓundu tawi woni sababu garangal men ɗo e aynimadi ɓundu ko arde e sete e lappol fondation ceerno Walla Ndiaye e gardugol Alhaji Abou Ndiaye tawi oɗon sete yahata ko diine l'islam yahata ko jokkere en ɗam andi ceerno mawɗo Allah ko moƴƴo o gawa immi o ferani Allah o fayi toon to woni hannde to duwuji ɗi o durdonoɗi duuji ɗi wurdanoɗi ñam golleji makko e Allah ɗe o waddanoɗe Allah jaabi on duwaw noon yaltini e oɗon nokku yaltini e dental he jaralla biyeteɗo Ablaye Walla Ndiaye walla Ablaye Madine Gounass kono Ablaye Walla Allah hokki ɗum ngalu ngu noon rutti ɗum e nder ɓe o ganduɗa hoore ma ko yahannoɓe Allah ene ferana Allah ene ngabbo ceerno mawɗo omo duwo Allah ne jaabo ɗin duuji hannde dutti e ɓen o resini ngulon ngalu noon e ndeɗon hoolare e gallon gollon ko Alhaji Abou Ndiaye ngam fokkirde bandiraɓe ko ɓuri ko hawnade hen e ko ɓuri ko welde hen ko yimɓe ɓe so ngari e nder guure ɗe ɓe cohlani hen bawɗi ɓe cohlani hen buubaji hay so tawi wonko yiiɗa waɗede hen ni dendagal ene artini e kala saha wonde wona minen ngari ko ceerno ari wona minen ngari ko Ablaye ari wadde min garani hoɓɓaneɗe e amaneɗe min ngari ko felo diine l'islam kono fermo ganal makko ko ceerno yaɓɓat ɗum e nder diwan he ko wiiden hannde o yettoro wuyde ɗe mbawi wiide 50 forage ko ɗin ɗuuɗi won hokkirede e oɗo saha fof sabu aɗa andi ñalonga dawal gaddangal ɓe dokkiri fodde wonde 23 forage caggal mum yeehi ha woni 53 forage hannde o sa renini forage poɗɗi hokkirde ɗi fof e oɗo projet ko 56 forage poɗɗi hokkirede hakkude Mauritanie e Sénégal pour yo julɓe dañ cagoji men ceerta ɗum ko Amadou Moussa noon hannde ɗon tawi aynimadi ɓundu so tawi arni e lappol ngol holto paaɗon e oɗo ñalawma hannde beele bandiraɓe so nani mbawa heɓanade ɗum no moƴƴi ñalawma hannde somin pini min payi ko somin gimmimo ɗo min payi ko wuuro wiye sunnatu woni koye nder woni koye Sarayi Bakel sunnatu Samba Yiɗe ko toon min payi aɗa andi sunnatu Samba Yiɗe woni toon ko Adama ceerno Adama Dia kañum woni toon tawi kadi o wonno ko toon to leydi Mauritanie hannde o noon wasi e ga e Sénégal guila e kitale 1989 événement Mauritanie Sénégal guila wadde kadi ko ceerno joƴƴinnomo toon inniti wuro ngo kadi wiɗum Samba Yiɗe no inniti wuro ngo wiɗum sunnatu Samba Yiɗe hayde tawno ɗo wuro ngon wiye Samba Yiɗe Almoussa Allah jarama Gawus golle ma jooɗi peewi en jettimo kanko jodni en toon to Matam kono no mbiɗen ni o woni koye sete mo ganduɗa o ko sete ceerno Walla Ndiaye fondation ɗon e gardugol Alhaji Abou Ndiaye en jettimo no feewi ari men makko so Allah lamɗo jaaɓi ko altine paaɗo kono hade nden ene gasa kala ñande ma en jokkodiri mabɓe inchallah ngam mbawen andude hol programme moɓe goni e dow muɗum joni paaɗen koye actualité actualité oɗo subaka hannde ne wayno kalaten koko yewti gonka leydi ndiya hannde saabu ko ɗum ɓuuri jojjude e oɗo saaha pellital ngal conseil constitutionnel ne wayno ɓamno assemblée nationale holliti wonde ma ƴettu acte manam ma kañum ne nani faami jaaɓi kono noon elle won luural joli saabu wone député ɗi ganduɗa ɗi kolliti wonde jaadani e ko assemblée nationale e ko conseil constitutionnel waɗi ko woni wiide wonde ne oɗo saaha ɗin sumgoji mbawa nawede ha sappo e lewru décembre ɗum ɗon noon addi luural Abdou Mboy subake ene wayno ko o tengtini on ɗon kabaru mo ganduɗa ko note service walla mbiyen ni ko communiqué mo assemblée nationale gonɗo yirlade presse o wi wonde tigui ko kamɓe bindi ngol ɗon ɗerewol saabu ko hollirde wonde séparation des pouvoirs ene foti hormede leydi ndi kamɓe assemblée nationale koɓe mbaɗi ko fodde saabu yiide gorka leydi ɗi alay saago sumgoji ɗi nawe ha nden kono noon ɓaade woni assemblée nationale kañumni walla ɓe ganduɗa kañumen goni conseil constitutionnel haali ko aɓe jogui droit wadde contesté en tout cas elle sa renaki ko huletano ko ɗum woni ko jogori wadde woni on ɗon crise institutionnelle hay sinno tawi hannde ɓurɗen ɓaɗade ko yaltude ɗum
goɗɗum ko tawete hen ko maître konngudi maître Mamadou Kane kanko iri o wi tan yidde makko walla omo ñaago chef de l'état Macky Sall nde waɗata démissionné beele on ɗon processus électoral ne wawa tigui jokkude jaɓɓal muɗum no hannirta ni ko wona ɗum ko konngudi Cheikh Tidiane Gadio kollirɗo wonde ko Infox woni ko wiyete ha joni kabaruji godani pefidari kañum woni ko presse international woni wadde ɗo nder leydi Sénégal guila ñande situation change donc noon kanko Cheikh Tidiane Gadio o holiti wonde Sénégal nana e jaam ala caɗele goɗɗe ɗo ko presse média international woni wadde ko o yonnani ɗum Tewo Diop ma wi peɗeli kanko ɗon mennoɗo wonde gardiɗo diplomate en ɗo e nder leydi ndi climat politique ɗo nder leydi Sénégal front démocratique ɓen ɓe ganduɗa ko daraniɓe yo sumgoji ɗi jaññi ɓe mbi tan kañumenne kadi garti e ñingde média étrangère woni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni caktirɗe caggal leydi ɗi limtinɗo ñande en caktirɗe kewɗe ganduɗa ɗe kolliri image uji kaali konnguɗi ñingi Sénégal ne wayno ɓen ɗon kadi aussi daraniɓe to banggue démocratie leydi ndi jonnani on ɗon fannu te jobtima ɗin konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ɗin média international ene joporno leydi meɗen Sénégal goɗɗum ha joni e ɗin fannuji décision conseil constitutionnel la conférence des leaders CAM et CDS kañumenni kolliti wonde ne jayde ɓe ɗondirteɓe les 7 charges ƴettuɓe ngal ɗon pellital situation politique leydi Sénégal El Hadj Malick Gakou kañumne waɗi proposé ɗin sumgoji yo mbaɗe ñande 3 lewru mars 2024 ɗin sumgoji présidentiel voilà ɗum ɗon ne kadi ne jeeya e ko yiti ɗin fannuji goɗɗum ko addi hande ko woni hande tuuba horde to banggue ɗin candidat ji sobo woni ndiworba bo wonta doƴƴorba woni alhaali Rose Wardini ene wayno ɗon debbajo hande ene jeeya ɗin candidat ji nogas mbaɗaɗi rettuni kono ko addi ko ha karim wadde waɗa éliminé ko ɗum ɗon woni ko wonde oɗo sa on double nationalité déclaration de honneur ha saabi ni o woni hande koye alhaali jimade lawol hande oɓe mbi hol janggo makko e ko jowite ɗin candidat ji walla ɗin songoji présidentiel en tout cas ɗum ɗon hande ko ɗum question mawɗo ko ɗum goƴa mawɗo aussi ɗon ɗo woni heɓanede ɗin songoji jogorɗi ha joni nanguede goɗɗum ko tawete hen ne wayne ko gaccirgol ɓen wonnoɓe dumbirdu la RADDHO woni rencontre africain de droit de l'homme hollidi hakkille mumen deƴƴo kono kadi e weltare mumen e ɓerɗe mumen jaajƴi e gaccirgol ɓen ɓe ganduɗa ko nanggaɓe kono ɓe mbaɗi recommandé manam won koɓe ɗaɓɓata kadi goɗɗum e ko yewti oɗon fannu voilà goɗɗum ko tawete hen mataw en kaali nder jandeji ɗi woni ko fate banggue oɗon climat politique ko yewti ha joni ɗin gon seppo ganduɗa ngo seppo watnogo ɗo ñande aset jewtuɗo o gonɗon seppo noon ene wayno tan ko seppo jaam yamo ngo préfet de Dakar yamiri seppo marche silencieux eɗen jiiya jibinani caɗele lacrymogène samani ala ko heela ala ko bonna donc gonɗon seppo ɓe kolliti wonde sinno seppoɗi ɗi foof mbaɗiran hono ni Sénégal tinata ɗeɗo caɗele nde tawno banggue ɗiɗi foof ne ɗon woni hen wiiɓe sinno seppo ngo ene wayno yamiranoma beele ɓurata wonde jaam ɓe hen mbi beele kadi aussi seppoji batteɗi ɗi foof ene nanda e ɗiɗo en tout cas namde ɗe ne keno e wade foof Alioune Tine ne wayno kañum ne holliti wonden tan ko gaccirgol Ousmane Sonko e Diomaye Faye kaldigal ngal woɗɗoyi toon to galle lamorgo to saabu kaldigal ngal nana lombi hakkude mabɓe e chef de l'état woni onon mo ganduɗa kam tigui woni mawɗo leydi ndi Macky Sall en tout cas ɗum ɗo ne jeeya e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe kewɗe tawateɗe ɗo ko wona ɗum ko accident musɗo waɗi toon to Colobane ne wayno ni oɗo saaha hande won ɓeeto ngo ummi ɗon saabu ko camion mawɗo mbiyen camion kangaɗo so tawi ko noon dirɗen ɗum kañum tigui ha joni moññi toon yimɓe bilan o accident wonno ko aset jewtuɗo ɗo toon to Colobane ne wayno ni ko ɗiɗo kawruno e ladial ɗon e ɗon goɗɗo Batou Tatabo aussi wasi fitande muɗum toon to hôpital principal woni yimɓe tato hawruɓe ladial e oɗo saaha kanko battidiɗo hawrude ladial o ni inde makko Sowa ko C kono yetta ko Ndiaye o waɗano ni o waɗanoma évacué kanko on biteɗo mo inde mum Sowa M yetta Diouf ene wayno kamɓe noon ko gañande tokose ɓe kemno hen kono de goto e ɓen ɗon ɗiɗo kala kawri e ladial woni on ɗon C Ndiaye hawri e ladial ne wayno noon ɗum noon woni ko Diagne l'observateur habri hen o subaka hande siftinde on ɗon camion ene wayno onon camion kangaɗo noɓe mbiri ko semi remorque mo marque Renault
kañum tigi ummino toon to autoroute Seydina Limamou Laye e on ɗon banggue Padoua Colobane caggal noon goto e ɓen conducteur yi wonno e haalde o wi oto noon ina wayno ko ronkuno ha joni ko mardi on ɗon camion saabi noon oto mataw wayli to tourni mataw mbiyen faati change goɗɗo ine wayno noon ko nden heeɓi yaɓɓude ɓen ɗon foof hultamo nde noon ɗum noon jibinino caɗele mawɗe toon to Colobane ɗon nokku mo ganduɗa ko nokku kewɗo jamanu eɗen gandi Colobane yeeyoɓe sodoɓe no ciforini kanko on ɗon chauffeur camion noon o jagganome on ɗon ñandi mona e juuɗe commissariat central o rewra koko wiyete homicide involontaire waɗama placé en garde à vue manam wardi yimɓe tawi alda e teyade kono foof de haɗani moon waɗa e kasso e oɗo saaha Elage commentaire ma seeɗa ko yetti actualité o surtout ko adi ko ɗen guddita ɓoggol ngol actualité ma taw en jubbat tan e toɓɓere nde gandanɗa hoorema ko jogori ko lombade hakkude conseil constitutionnel et assemblée nationale so tawi laatima ene wawi kadi jibina goɗɗum ko gandanɗa hoorema peut être dillere wonde mais de grâce min kam ñagoromi tan ko vraiment ɗo hande ɗo Sénégal yarte ɗo yit vraiment ɓe ponno tan wadde apaisé haɓe ganda carrément ɓe jippina tension ngaji mabɓe surtout assemblée nationale ɓe mbasa wadde introduire hay hunde kene gandanɗa hoorema ene gakkina vraiment ko conseil constitutionnel waɗi ko hay so tawi koke droit ji mabɓe goni a faami ɓe poti quand même famde kadi Sénégal ko yiɗi ko walla Sénégal ne yiɗirni jaam vraiment ɓe gabbito hen ɓe mbasa wadde hunde ko gandanɗa hoorema ɗum par ce que Sénégal nene pawuji yaade to gandanɗa hoorema ɗo sikkano ɗum walla kurhul joganoɗe foof ina wawi to ma Allah fammin hen ndiyam salligue ɓayde noon ma Allah rufen ndiyam salligue en joga on ɗon jort kamɓe ni aussi pour min vraiment ɓe gacca vraiment hunde lelo deƴe carrément hay so tawi ɓe gandi tigui rigui ɓe jogui hen droit a jarama Elage golle ma jooɗi peewi ko ari kadi en guddita ɓoggol ngol en jetti en calminima mo ganduɗa kan woni biyeteɗo hono mama to ma motti ine nde ko mami ar hen ko ɓoyata ko heeɗiyanke men mawɗo toon to Nouadhibou hen sahaji walla ni ɗo e Fouta banggue Mauritanie o ko wona ɗum ne wayno ko a haali nane Younous o holliti wonde ko Mabouɓe Wayluɓe kañumen goni fewnoɓe looɗi Abdoul Konté kañum ne wi ko yi kam hanki galle Baba Samba bien sûr toon to Pikine haali gonga kono noon mi heptinani kono noon aussi Mouhamadou Sy kañum ne ko noon o wi Janjoli ko wuuro makko oɗo Younous o arti wiyen Aynumade ko département de Goudiri wona département de Bakel bien sûr ko noon ko ɗum lapsus Gawus hande dawri ko puujoje ɗum noon on beltanama e no rectification mo gonɗon e wadde dow muɗum en calminiɓe kamɓe kala e mbadi kuuɓal ƴeewen yitude musidɗo men o wiyete ko Khalil Tall woni ko toon to Mauritanie en jettima en calminimo o ñaaguima yo Allah reen yo Allah enen mbiya allahumma amina 78 158 81 05 walla toon to Skype ko pindi espace radio ɓoggol ngol udditama mbawen tigui jokkodirde bandiraɓe ɓe mbawa addude jeyande mabɓe e 78 158 81 05 walla toon to Skype pindi espace FM 78 158 81 05 musidɗo allo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah gamber bisimilla jam fini jam alhamdulillah hol musidɗo hoto noddirta jam findani inde yettode noddirta Amadou Moussa en seydo an o Oumar Gaye fone ɓende bisimilla ma seydo an on calminama on juuram bam kadi kabaruji mon ɗi larti kadi machallah ko gaddan tan yimɓe ko fof kadi ko pinal kadi e haqqille e andude kadi humpirede kadi ko kewata ko keewi Allah jarama on jarama noon min calmini wa sappadde mbaylo ko kalɗon londe ɗo fotan mawɗo londe kadi ko gueɗal ngal ganduɗa ko hen Allah sindini en ɗum londe ɗum sumalle ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin heddora ko gueɗe kewɗe men goppa tan kono noon ko gueɗal men de calminama noon en juurama min calmini kadi dendagal Mabouɓe men wonɓe nder jarama no fewi jarama yo Allah jokku moƴƴere Allah jokkano gurdam cellal wawde finnide yimɓe amin jarama no fewi Oumar teruji ma ɗiɗi noon ne belimi semaine ma jawruɗo e waaji goto noon woni Chine Chine nanda Japon wat feere keeɓa ɓeɗon babo en Allah jarama on jarama en beltanimamo mi famani exactement ko yiɗi wiide
donc toon to Skype Oumar noon wiyen min junngo Oumar ko seeɗa jiyanmami noon seeɗa Elas Diabbo nan gonɗo toon to Skype. Assalamu alaikum. Jawwalema. Waaley jam. Muccam. No celli ham. Alhamdulillah tabarkalla Cham. Calminama de. Calmitima. Seydi Cham. Calmini ala haaji saɗa na yehino diwan amen de. Wallahi ni de. Wala jam ɗaccuɗa toon kam. Jam walla kay tabarkalla. Diwan a yehi lowre ko diwan amen. Wallahi diwan yimɓe moƴƴuɓe so Allah. On beltanama e jewte mo baɗɗe fayida. Jarama Cham. Eyyi min kam somi arti hen tan gabbintomi koye kalɗo banggue médiaji international o. Cheikh Tidiane. Vraiment o haali gonga. Sa jooɗimuɗo aɗa yeeɓa téléji mabɓe ɗi. Cikkata mataw Sénégal ko hubbi ɓuuri Mali en e Burkina en bonde. E dow yettahi ɗon. Hay imsuji ɓennude haɓe jaltina. ɓe mbaɗan hano malinaɓe banni yaltinde France 24 de Sénégal so ɓe mbaɗi ɗum ne moƴƴi par ce que kamɓe ala koɓe ɓeyde affaire vraiment te mi anda intérêt mabɓe woni hen mi anda kono kamɓe cikkata haɓe ɗeɓi yaadude bonande nde dal vraiment kadi ɓeyde hen ko alano hen mi ɗum ne muusi kam ha ala to haaji eyyi so ɗum ɓenni mi nani onon kalɗo haala loode loode waɗi fayida ko secret mawɗo ton banggal debbo aɗani sono hurtoyo nawarat ɗum kono hay sono suuto nawarta londe hay sa horsi londe ma rufi saɗa suuto sa an galle a mayata hen galle oɗon a mayata hen hay sa jibini hen an kandi a mayata ɗon tan ko banggue goɗɗo battidoyta kono wona on galle tan noon secret ji ne keewi hen dal ne heewi hen ɗum ɗo mi salmini on jarama no kono araɓe caggal elo kañalde jam jarama sohna Thiam en beltanimama 78 158 81 05 walla toon to Skype inde espace radio alo musidɗo ɓoccitima 78 158 81 05 toon to Skype inde espace FM yewtere moon olel pindi subaka allo musidɗo allo bisimilla salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah calminama on juurama calmitima sangot beltinama calmitima hande noon Ibrahima Sangot hande noon ko armuɓe janggar ɗo hande noon radio men ngo jokkodirani e radio piidi hande eyyi d'accord eyyi ɗum waɗi min keeɗaki on gayne kabaruji ɗi tigui rigui gonka eyyi ko weltinaɗe on tan kadi mi wawa wasde kadi noddude toon ndeysan eyyi ɗum noon kadi salmini dendagal waɗɗo koɗo radio koɗo fof jarama no fewi donc jafodirat en jafodirani makko saabu en nandirta e makko peut être ko jangde sukaɓeɓe ɓuuri toon hewde dille seeɗa 78 158 81 05 musidɗo gonɗo e ɓoggol Elas Bismo assalamu aleykum assalamu aleykum allo musidɗo dadaki no fewi o heeɓidaki donc ya garta ala ko bonnata et 78 158 81 05 walla toon to Skype inde espace arheto olel pindi subakala ucera e kumba Elas Diabbo on jettiɗo assalamu aleykum assalamu aleykum jaam Allah wonema on pini moɗum alhamdulillah ko mawɗo yettude Allah jaam tan holi musidɗo ko Ousmane An to wuuro men Cengle Ousmane An seydi An bisimilla ma eyyi ko weltanade on tan bisimilla eyyi ɗo joni kam e heeɗaki radio mbo woni ɗum ɗi kuppude seeɗa mbo waɗi ɗum ɗi waɗi taɗodiral seeɗa gonka eyyi kono guilnade kam min keɗo ko weltanade on tan e kabaruji ma laaɓi to keɗotoɗa hen e Fouta FM eyyi Fouta FM ɗo joni ɗum taƴi seeɗa ko noon tigui eyyi ko weltanade on tan jarama eyyi ko kumpittun yimɓe ɗiɗo sukaji amin mbiya moon tan yo Allah on ballo amin ya rabbal alamin an so Allah kam ga e Fouta he on pindini ga ko heewi est ce que jarama seydi ko heewi mi kumputima sababude moon jarama seydi An machallah ɗum noon hamin mbiya moon tan yo Allah on ballo amin eyyi yo Allah rokku suturu amin ya rabbal alamin tawi kam ko Allah min beltini on tigi rigui jarama
kumpital mangal kumpitton min ka on jarama yo Allah rokku sukuru amin amin ya rabbi seydi an seydi Sara jarama Ousmane ko tigi tigi on jarama Ousmane Anne toon to wuro Thiengle hetorton koye Foot FM la 92.2 78 158 81 05 walla toon teska e pinde Espace FM olel pindi subaka law koy fuɗima banda marieto lel pindi ceera e kumpa hayo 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 jam koy ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law ceera e kumpa men malama en cere kumpa nene olel pini ko noon en jetti bandiraɓe fof en jarniɓe e oɗo subaka hannde yewtere men ko ɗo haaɗi eɗen jarno heɓɓe nadde ɓe ɓe keɓa nadde ɓe jafnama aussi kamɓe kala ga e ligne o e toon to Skype noon e Lasa Bas en garda men ha ɗo dokkodiren bandiraɓe aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi woni janggo talata inchallahu rabbi Moussa Allah jarama kadi en bettinima dendagal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe men foof vraiment en beltanoɓe kamɓe kala e wiide kadi yooɓe jokku golle en tout cas enen kamɓe en jokki golle so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah ken yiide janggo inchallah tawtorɗen kadi émission o ɗo allahumma amin a jarama elage to karallagal wonani en toon ko Oumar Diop toon to radio to banggue télévision wonani en toon to banggue régie ko Oumar Diobbo Sow ko wona ɗum to banggue caméra wonani en toon ko Djiby Dieng en jetti bandiraɓe yeɓannoɓe en gila puɗɗiɗen ha ɗo abbitiɓe heɗortonoɓe en aussi jokkorde ɗe kañumen kala jettama aadi mone olel so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo talata kona ɗum ene wayno tan ko ɓoyata yewtere moɗon wiitede holno pinirɗon Malik Oumar Ly to banggue radio ma ar hemnon den yewtere yo Allah hokken wedde dow jaam on jarama e kettogol o soyani kame asi fof nde nani olel olel pindi subaka law koye fuɗima banda marieto lel pindi ceera e kumpa hayo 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 jam koye ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law ceera e kumpa men malama en cere kumpa nene olel pini ay fuɗima a sere kumpa